lisani yafqahu qawli bandiraɓe julɓe laaroɓe ayawo Africa Pular télévision min calmini on min juurima on min calmini dendagal wattuɓe haqqillaji mumen e nder Africa Pular télévision ha tengti noon e yewtere men yewtere wiyetede diine e tarikh en calmini mawɗo galle o e Mouhamed Boli o salminama o juurama en calmini keɗɗo e kaɓirɗe o woni ceerno Aliou Sow min calmini min juurima en garti hande tigi rigui kadi e ñalawma alkhamisa e yewtere men diine e tarikh en ñaaguima bandiraɓe yafuya e yontere yawtunde e en garano koye gantuji aduna ken yaltunoɓe seeɗa ko ɗum waɗi en wasde arde e yewtere nde en ɗabbi hen yafuya caggal ɗum en gartidi kadi e musidɗo men tawi kadi ko ballidiɗo men e yewtere diine e tarikh kewɗo tigui rigui arde ɗo henne e yewtere nde hayso en galaɗo sahaji kadi omo ara omo sukka yolde yewtere nde bandiraɓe mbasa yewede oɗon woni ceerno Aliou Ka min calminima min juurimama min mbima kadi bisimilla ma e yewtere ma tawi kadi ko yewtere diine e tarikh bisimilla ceerno Aliou calmina bandiraɓe yeeɓoɓe ayawo Africa Pular télévision. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين جعلنا الله منهم آمين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شار منصور من كلمتي ومن جوري مام min ñaagimama duwaw kadi min ɗaɓɓi duwaw min calmini dendagal yeɓoɓe Africa Pular télévision to mbawi wonde kala e aduna he min calminiɓe min juurimaɓe kadi min ñaaguimaɓe yafuya kadi min ɗaɓɓi toon yafuya en calmini honon mbiɗani mawɗo gallo e dendagal dilloɗo e galle he min calmini kadi min juurimama an ceerno Mansour e teddugal ma kadi e yiddema diine yiddema pular yiddema pulagu kadi e weltanadema kadi ha joni no gartirɗa min ɗo henne ha yimɓe mbawa naftodirde e dendagal ko ummotoɗo henne ko taw ko saabu Allah e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam min calmini min juurima ceerno Mansour e ceerno Aliou Allah jarama a jarama kadi a weltanama no fewi en calmini noon galleji men diine khalifa men aada kamɓe kala e kuɓal eɗen calmini eɗen juuro en calmini galle ceerno men ceerno Ahmad Tidiani Ba mo Madina Gounass kono on calminirten galle ceerno men ceerno Bachirou Tall to Louga en calmini galle ceerno men ceerno Madani Tall ɗo e Dakar en calmini dendagal khalifaɓe diine ɗum goni kala e kuɓal eɗen calmina eɗen juuro kadi musidɗo men ceerno Daoud Thiam jeeyaɗo to Silla Jongto o salminama o juurama omo watti haqqille makko tigui rigui e yewtere nde en calmini galle ceerno men ceerno Mouhamadou Malal Ndiaye to Wudduro ko noon calminiten galle ceerno men ceerno Abdoul Mamoudou kanko woni almami wuuro ngo eɗen calminamo eɗen juuroma ko noon calminiten galle ceerno men ceerno Mouhamadou Rasoulou Ndiaye eɗen calminamo eɗen juuroma ko noon calminirten galle ceerno men ceerno Mouhamadoul Amine Ly to Dunga Wuro Alpha galle ceerno men ceerno Adama Diamougué en calmini galle o ceerno Ali en ceerno Ahmed Tidiane en kamɓe kala e kuuɓal eɗen juuroɓe ɗum noon en garti tigui rigui e yewtere men diine e tarikh tawi kadi koɗo e Africa Pular télévision no yewtere nde wowi waɗirde tawi kadi ko yewtere nde ganduɗa ene mofti tarikh ene mofti kadi diine kala e saaha jolɗe kala e saaha kadi andinde yimɓe kadi no dewrata Allah ko ɗum woni ko yewtere nde yahata ɗum noon ceerno Aliou en garti hande tigui rigui kadi e yewtere nde tawi kadi en gonino e lowre tarikh doggol annabaɓe no ɓe dewrodiri en garino ha Ibrahima alayhi salam ko ɗon woni ɗo kanduɗen ko Luuɗo alayhi salam rewi e makko rewi e Luuɗo ko Ismaïla alayhi salam rewi Ismaïla ko Ishaqa alayhi salam e Yaquba rewi hen Yousuf rewi hen en mbaɗi ɗum tan e tartibe nde wonno eɗen gowno arde kala e goto e mabɓe e kaalen e duuɓi ɗi wuuri kaalen kadi no yarno ne gasa wonde tawa kadi hande ko toɓɓe ɗe ganduɗen ɗe ene keewi so tawi kadi en mbi eɗen batta hen ene gasa wonde mbasa en yettade kadi ɗo jiɗɗen yettade e nder yewtere nde ko ɗum waɗi en mbaɗi ɗum morlal jiire no foti foof
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين جوميرار سبحانه وتعالى أوبي hay goto ɓurani e moɗon moƴƴude e konngol ngol ganduɗa on nodduɗo fewde Allah noddi fewde Allah golle moƴƴe jomum wi kadi ruttiji ko e julɓe gonɗinɓe Allah Allah wi alquranul karim ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan ballodire e moƴƴere ballodire tigi rigi e ɗiggere e kulol Allah e hulde Allah ballodire hen woto ballodire e dow goofi woto ballodire e dow bakkatuji woto ballodire e ɗen gade wattaqullaha kule Allah ndentoɗon lebte Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ko cattude lebte ɗum noon ndentude kala ko oɗon ballodire e ɗiggere ballodire e kulol Allah ko ɗum woni ko nafara ko ɗum kadi woni ko wallata وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت أخرجه الشيخان مسلم البخاري قال يتام أبي هريرة رضي الله تعالى عنه النبي صلى الله عليه وسلم وبي so tawi oɗon gonɗini Allah oɗon gonɗini ñalawma cakkiriɗo woto lebte koddiɓe mon ɗum noon woto lebtu koddiɗo ma sa woni goto woni mufrad so tawi woni jaam ɗum noon woto lebte hoddiɓe moɗon koddigal koma rene koddigal koma ayne ɗum noon so tawi aɗa gonɗini wonde aɗa gonɗini Allah aɗa gonɗini laaɗo aɗa gonɗini yawmal qiyamata kadi koko arata ɗeɗo gueɗe ya rento wadde ɗum so tawi aɗa gonɗini Allah aɗa gonɗini annabi sallllahu alayhi wa sallam e nelal makko ɗum noon so tawi neɗɗo o dañi koɗo yo teddin koɗo ɗum ko annabi sallllahu alayhi wa sallam jangguini en nde tawno ko tedduɗo omo andi ko woni teddugal omo Allah teddiniri en kadi l'islam oɗo mo gonɗen en muɗum ɗum noon annabi ko ni wi en neɗɗo kala en foti aynitade e ɗeɗo gueɗe so tawi aɗa gonɗini Allah aɗa gonɗini yawmal qiyamati woni ñalawma cakkitiɗo ñalawma o ko garowo inna saata la atiyatun la rayba fiha ɗum noon aɗa jaɓiɗeɗo gueɗe ɗum noon haal ko moƴƴi sa wawa haalde ko moƴƴi ya deƴƴu haal ko moƴƴi jamira ko moƴƴi neɗɗo yamirta koko moƴƴi o wasa yamirde ko boni ɗum noon mbaɗa ɗum ɗon sa wawa kam haalde ko moƴƴi a wawa yamirde ko moƴƴi tinno deƴƴu ɗemgal maɗa deƴƴu ɗemgal maɗa saabu ɗemgal ko tooke muɗum ɓuuri bonde e tooke mbaroti ɗum noon ɗemgal to woni to hikma gonɗo hen o wadde noon neɗɗo ene foti ƴewde to ngal waɗata ko ngal coka ngal ñiiƴe coki ngal toni gari pawi hen wonko ngal haalata ene wawi bonnude pular noon raɓɓiɗini wi konngol ko ndiyam so rufi ɓoftorako ɗum noon konngol ma kala dufowol ƴeew rufde konngol moƴƴol tawde ngol wona ɓoftorogol so en garti e nder yewtere he ceerno Aliou a salminama no fewi lawol gongol jiɗɗen adorade e nder jewtere men hannde ko adi foof koto banggue neediji sukaɓe ɗum noon enen jiiɗi wooda ko jubbanɗa en e banggue needi no foti foof ɗum noon a salminama lawol gongol ewa ceerno Mansour min calminima min juurimama kadi min beltima kadi e namdal ngal kadi min beltima kadi e ko puɗɗa haalde ko machallah joofima haala mbarka fayida ko ganduɗa oɗo saaha koko ɓuuri sadde e aduna he haalde ko moƴƴi saabu en jii e zaman o mo tolniɗen yimɓe fof goni haaloɓe guila dow hooram kadi kaalirɗe mbeeɓi kaalirɗe mbeeɓi noon haaloɓe en mbiya an foti haalde hoto addane haalde ka fotani haalde an foti wadde hoto addane wadde ka fotani wadde saabu konngol hande konngol bongol ɓuuri hay ko wiyete bombo bonde
konngol ɓuri bonde ɓuri sabu konngol gotol ena huɓɓude aduna haalaɓe ko ɗum noon eɗen mbasiyo koye men eɗen mbasiyo dendagal julɓe kala e dendagal aduna o kala surtout kadi tengti wonde nanoɓe ko kalten ko gonga eɗen mbasiyo koye men neɗɗo yo haal ko moƴƴi e tugna ko annabi sallallahu alaihi wasallam neɗɗo yo haal ko moƴƴi so wawa yo deƴƴu sabu haala ɓe mbiya so tawi haala ko kaalis deƴƴe wona kanŋe ɓaade ko kanŋe noon ɓuri cherde e kaalis wadde gandi wadde e deƴƴude sabu haaloɓe mbiya arabe mbiya ɗalla ma seliman miksaru kewɗo haala ma famɗo ko hisi eyyi ndenno neɗɗo heewi haala tan ma o haala he sahaaji ko fotani haalde gonga eyyi pulaɗo ene haala no wiya so anda kalta yo heeko deƴƴuɗa e foof sa ƴeewi fofof artata koye kongo annabi sallallahu alaihi wasallam man kana yum billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut fofof ko ɗon arta haalaga yagata foof eyyi so tawi alhaali needi sukaɓe hono ko kalla joni needi ko ɗum woni fondement neɗɗo so tawi neɗɗo en maha galle ko ma waɗa fondement so tawi a mahi galle a jogaki fondement moƴƴo so tawi a fawi hen premier étage deuxième étage koko yanata gonga wadde so tawi a jibini ɓiɗɗo a nehanimo kala to mbawɗa jangguindemo a tant que needi sakkaki jangde makko nde ndi yanade makko nde wontantamo ko caɗele gonga sabu jangde nde ala needi ko caɗele wontata kewɗo needi on ɓuri kewɗo gandal gonga kewɗo needi ɓuri kewɗo gandal sabu nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ko Allah waɗinimo ko fof e moƴƴere ala ko meeɗi darade o haala wonde Allah waɗini kam ɗum ɗo waɗa ɗum ɗo so wona wiide addabani rabbi wa ahsanta adibi joomam nde nehi kam kadi moƴƴini needam kanko fof e hewtedde innaka la ala khuluqin azim o innaka la ala khuluqin azim ay nde wonno ko Allah mantirimo ɗum ɗon Allah ko waɗnimo ko fof e nelaɗo sallallahu alaihi wasallam no wayi wonde neɗɗo moƴƴoni eno dendagal moƴƴere makko en mbawa haalde ɗum Allah mantirimo ko needi makko jikku makko moƴƴo jikku noon ko needi sa nani jikku moƴƴo firti ko needi neɗɗo mo nehaki on wiyetaki ko joom jikku moƴƴo gonga a meeɗata nande muk wiye kaari ko nehiɗo kono ko joom jikku bonɗo ala wawonde yadata alay sago ombodira alay sago ombodira ko jikku moƴƴo woni needi needi woni jikku moƴƴo o jogoto jikku moƴƴo nde aɗa neɗɗo ma jogo needi ha para wawa jogade jikku moƴƴo ko jikku moƴƴo woni needi jikku moƴƴo ko yaga ko needi woni arwande jikku moƴƴo mo ala wiye kaari ko nehiɗo kono ko jikku bonɗo jogui wawonde needi sukaɓe neɗɗo cukalel so jibinama ko adi fof ko yo nehe o nehe needi noon ɓurani needi l'islam wallahi needi wawa wonde dow needi islam needi arha dow needi l'islam o nehe e l'islam waɗ ɗum ɗo ene dagui ene moƴƴi acca ɗum ɗo ene harmi ene boni o jangguine diine makko o jangguine islam makko o jangguine iman o jangguine ihsan so jangguinama diine omo jangga bindi ko ni bindo ɗum ɗo wiyete ko alif ɗum ɗo wiyete ko ba ɗum ɗo wiyete ko ta anda ɗum ɗo guillato awwalan tan omo anda ɗum ɗo ene moƴƴi ɗum ɗo moƴƴani o yaara noon ɗum ɗon woni fondement o hankanti kala gandal garoyngal caggal ɗum ɗon tawata hankanti ko fondement o woni fondement tiiɗɗo o ala ko andata ko ganda ko ganduɗa hankanti ene tawa ala fondement hankanti firti haysino o wahi o woni fondement o so tawi a waɗi fondement gorode moƴƴiri so tawi a mahi hen 10e étage yandinta ɗum wallahi
alay sago fondement so tawi noon o nehama e diine gila arwande makko cugaga makko to fuɗɗoto o nehama e diine o andinama ko woni diine andude Allah nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam gonɗinde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko Allah neli ɗum o gonɗinde dendagal nelaɓe Allah ɓe Allah nelno ko adiɓe sallllahu alayhi wa sallam o gonɗine kadi defte jippiɗe to asma jippiɗe alquran tawret injil zabour e ko wona ɗen defte o gonɗine malaikaji gonɗine aljanna gonɗine jeygol e ko ɗum ɗo wiyete iman caggal naddema a naate lowre imanagal e jelte lowre needi ɗum ɗo wiyete iman so o gonɗi ɗeɗo gueɗe caggal o wi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah surtout jibinaɗo e diine omo juula omo hoora omo aska omo yiya hajju ɗum woni islam ihsan needi kay ɓurta ihsan omo nehi omo waɗa dendagal ko Allah yamiri omo haɗa ko Allah haɗi omo acca omo rewa Allah hono no wiite an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka omo rewa somo rewa Allah ha wayen Allah ene daramo ni so tawi kam o wawa wiide kanko omo yi Allah kam yo andu kam Allah ene yiyamo o wawa moƴƴinde alhaaliji makko kala an nela sallallahu alaihi wasallam o wi omo jeeya ko jofoto wonde ihsan moƴƴinde diine mum e moƴƴinde aduna mum o wi sil man qada'aka waɗi amman haramaka wa'fu amman zalamaka so tawi neɗɗo o tooñama yo yaafo ɗum ko e ihsan jeeya so tawi o haɗama kaɗɗomo o yo rokku ɗum so neɗɗo haɗima hunde rokku ɗum so tawi neɗɗo tooñima yaafo so neɗɗo taƴimama jokko ne sa sallam janggen ɗum ɗon sallallahu alaihi wasallam ɗum tagi neɗɗo ko kalɗen ko nane cukalel so jibinama ko yo nehe e diine nanne alquran janga surtout caggal ɗum kala ko wawi jangoyde o wawa jaggu hankadi ko ene turan hakkille makko ene hattama e goɗɗum ceerno siri ko yo ceerno Aliou Allah jarama woɗɗinima tigi hen tigui rigui a naati e imanagal a naati e islam kadi a naati e ihsan nde wonno alquranul karim kam Allah haalinen laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriq wal maghrib walakinil birru man amana billahi wal yawmil akhir والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال له بذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إلى آخر الآية. ɗeɗo gueɗe fof ɗe kalɗa ɗo henne ɗiggere wonani tan e wadde ɗeɗo gueɗe alay saago neɗɗo o gonɗina ɗeɗo gueɗe woni o gonɗina Allah o gonɗina ñalawma cakkiriɗo e malikaji ɗi o gonɗina ɗi e defte ɗe kalɗa ɗe e annabaɓe pop hay goto mabɓe a wiyaka ya gonɗin o goppa o ya gonɗin ɓe jeddaɓe ala enen en mbiyaka noon sa gonɗini goto a ceddiɓe jomum yante hefereɓe la farrigo bayna ahadi min rusulihi ɗum noon kamɓe foof jamirɗa ya gonɗin ɗum ɗon koye imanagal tigui rigui e jeeya ko heddi ko tottude jawdi ma so Allah hokkima jawdi nafka hen dokka hen ɓe ganduɗa jomiraɓe enɗam ɓadiɓe bandiraɓe ɓattiɓe ma ko addini aɗen saaha neɗɗo ene ƴetta jawdi ene waɗɗo toni hanani walla kaɗa handuɓe hen dokkoyaɓe kandani te wona noon kadi Allah wiiri en hunde foof ko addi foof ko zawil qurba taw nde yatama en gara masakin en nde puɗɗo arta caggal ɗeɗo gueɗe noon so tawi neɗɗo ene waɗa ɗum ɗon ñagoroɓe o wawa tottude ɗumen o hokka ɗumen hen e hoɓɓide daaɗe ɓe ganduɗa ko wonɓe ɗum ɗoji no wirte ni henne sokaɓe walla dahaɓe walla ko émission gonne nde wono téléphone o hokka hen ɓeɗon foof ɗum noon woni o hoɓɓira daaɗe mumen o itta ɗumen e jiyago goni e dow mum ngo ɗum ɗo
tigrigi a waawat waɗum beele imanagal magal wawa woni haɓanade poolaɗo eyi woni fiɗga huɓɓidedade gasi haɓanade poolaɗo ni henne noon imanagal magal wawa tigui rigui gona ngal wawa wonde iman billahi haqqiqa caggal ɗum ñimna julde hokkude ɗum haqqe julde no foti hokkirede totta to foti tottede ɗo julde foti tottede koye juma jaaha jama juuloya toon saabu aya alqur'an de kam warka'u ma arrakina julde e juuloɓe ɗum ɗo kam aya alqur'an o ko ɗum woni ko jangguini en so tawi Allah hokkima jawdi ene foti askede guitta jawdi dokka ni henne ni ɗum woni ko woni ko aya o haalata ni henne timmi noon ahadiji Allah kala ko gaddir ɗon mbason firtude mbaɗon ɗum ɗon ha timma ha sella so tawi neɗɗo adodirama hunde woto firtu aadi o sono gadodiri Allah hunde timmine oɗon aadi yeyi ceerno Aliou jiɗɗen joni haalde saabu ɗeɗo gueɗe foof eɗen gandi ko kewe ɗe ganduɗa kewanɗe ene hannde saabu eɗen gandi eɗen nana ɗiɗo dumunnaji foof haalullaji ɗi ganduɗa ñagorini ɗi haalullaji kadi ɗi ganduɗa ɗi peewani tawi kadi ko yimɓe jibinaɓe e diine ko hen gurno dutti gontoyi goɗɗum ene kala ko hay goto wawa famde ko hay goto wawa ni miijade wonde neɗɗo ene wawi ɗum miijade haalde caggal kay haalannoɓe ko aji namdal hande so tawi neɗɗo ko julɗo o wonno caggal ɗum o wonti goɗɗum walla ko ni ko julɗo o wonno omo suudi keferagal e nder ɓernde makko haw feññini ko suudi ko e nder konngol makko ko ɓuri bonde e ƴettude konnguɗi ɗi peewani fewnude ɗiɗon konnguɗi e annabi men sallllahu alayhi wa sallam walla ƴettude ɗin konnguɗi e wiide ene yuwira ɗum alqur'anul karim haala Allah namdal e ɗeɗon gueɗe neɗɗo baɗɗum hol ko diine haali e muɗum holko diine haali e oɗon neɗɗo yeru tan ƴettiɗo annabi holko diine haali e muɗum eyi ceerno Mansour min beltima e namdal ngal machallah alhaali neɗɗo juulɗo walla mo wona juulɗo ni surtout juulɗo jibinaɗo e l'islam o mawni e l'islam caggal ɗum o yalti l'islam woni ɗum woni jartudinde ɗum woni jartudinde neɗɗo so tawi o jartudini dendagal ko golluno habitat amaluhum boni haalaɓe o arti hasaro so tawi neɗɗo o yalti e l'islam o jartudini ñawore makko ko yo ware walla cuuɗiɗo keferagal cuuɗɗo keferagal omo feññini islam ha ɗum anda e makko o wiyata ko zimmiyu on ñawore makko ñawore warede on kam so naggam tan ko o so naggam tan ko yo ware ɗum on l'islam koko wari ko zimmiyu so jaaɗo kadi ha feññini e konnguɗe muɗum yennude l'islam yennude annabi sallllahu alih wa sallam yennude Allah bonnidde alqur'ana yuude alqur'ana kadi yaha kadi ha suusa wiide en ƴetto annabi sallllahu alayhi wa sallam on ñawore makko tan ko waɗede waɗi yasu billahi on ñawore makko ko warede l'islam koko warimo kala to o wawi wonde e kala to o wawi tolnade e kala no wawi wonirde bawɗo wonde kala l'islam koko warimo saabu inna alladina yuduna allaha wa rasulahu la'anahumullah fi dunya wal akhirati wa'ada lahum azaban muhinan ɓen la'anahumullah fi dunya wal akhirati aduna Allah huɗima aduna kono noon on ko gollete aduna ko ɗum ko yimɓe julɓe ɓe ɓen jogui lawol gollude ñawol golluɗum e makko so ruttima to lahara ɗum
Allah ñaawa e makko Allah ga haali mbimi Allah kam haali ala azaban muhina azabu muhina kam ɗum ala to haaɗi e labte baɗɗo ɗum noon eɗen duwono koye men eɗen duwono e dendagal ɓesguji men yo Allah dandu en eɗen gueɗe sabu ɗum ɗon hanka hande oɗo saaha heewɓe nan e réseaux sociaux ji he ala ko woni dawol men ala ko woni kirndol men so wona ittude bonande ene mbaɗa ɗum ene powa ɗum e l'islam ene powa ɗum e annabi sallllahu alih w sallam ene janggi ko ganduɗa ko winda wonani hay heccanki wallahi ene mbiya enen juwirɗo ɗum l'islam ene mbiya ko ganduɗa hayyi heefereɓe adiɓe yiyaka e deftere yiyaka e bindol wonde won kefere meɗɗo widni annabi sallllahu alih w sallam oɗo jibinaɗo heccanki mo dañani hay duuɓi nogas mo dañani hay duuɓi capantati o dañani o wi omo ƴetta annabi sallllahu alih wa sallam omo haali annabi sallah sallam ko ganduɗa hay kefeero hay abou jahli meeɗa haalde ɗum nabi sallah sallam aliyasu billahi on l'islam koko warimo kala to o wawi wonde so tawi ko l'islam ñawetanoɗo e leydi he hande o waltatano hay mo wona juulɗo hay kefeero so hucci annabi sallah sallam o ƴettima ɗum ko poɗɗo wareede sa haala hono kay ko juulɗo jibinaɗo e l'islam ene mo woni e l'islam ene woni e wuuro diine o fotani walde on ñalawma o fotani walde eyyi enen noon eɗen denda eɗen muññita ɗum dendagal l'islam eɗen muññita ɗum dendagal leñol ngol kala ɗum yo Allah dandu en e ɗum ɗon Allah kadi dandana en kadi ɓesgu men e ɗeɗon gueɗe eɗen kadi mbasiyo jinnaɓe ɓe yo ɓeydo tuppitade sukaɓeɓe haqiqa yoɓe gandu sukaɓe natata yoɓe gandu ko sukaɓe jaltata saabu neɗɗo so tawi o joguima liberté 100% tan hankanti waddemo contrôle hankanti sattat eyyi ɗum noon en kaalinani ɓiɗɗo o nehete needi ndi noon ko needi ndi ko guila e fuɗɗode nde ko toon fuɗɗoto ko guila e maadi ndi pour a wiya loocol oncete ko guila ene woni guila hecciɗi ona ɓa loocol oncete ko guila ene hecciɗi noon ko neɗɗo o ko law woni ko nehete eyyi kadi réseaux sociaux o hande yimɓe nan toon ala ko haajoɓe so wona bonnude hakkillaji yimɓe ɓe eɗen mbasiyo kadi heɗotoɓe ɗum ɓe walla yeeɓoɓe ɗum ɓe wonko ganduɗa ɗum wonko ganduɗa ɗum ɗo julle fatanmi yebde fatanmi heɗade ay pour a wiya so tawi nagge ma bonnata hoto yaade bonnoji wallahi so tawi an a yiiɗa haalde bone a yiiɗa wadde bone hoto yaade waɗoɓe bone hoto heeɗo waɗoɓe bone hoto heeɗo haaloɓe bone gonga so tawi tan neɗɗo aɗa daara hunde haqqi ñande foof so ɓooyi tan ɗum battinade maɗa gonga wallahi ko gonga so tawi kadi aɗa heeɗo hunde ñande foof kadi so ɓooyi tan ɗum battinade maɗa gonga laaɓɗo mbaɗa kamɓe hankkadi woni haaju mabɓe ko yaade réseaux sociaux ko toon woni jeere mabɓe eɓe jeeya boneji mabɓe so tawi neɗɗo soodi ɗum ɗon jala bona ko soodi a faami jala bona ko soodi kanko coɗɗo o e kanko jeeyɗo o kala ha koɓe pertuɓe yo Allah dandu en e ɗum ɗon ɗum noon ko wasiyade en ko wasiyade nagal yeɓoɓe e réseau ji mbaɗi noon ɗi yoɓe mbattu hakkille ɓe ganda ko won bonɓe ummiɓe aduna he hankkadi koɓe hawrdinɓe aduna o kala zahara al fasadu fil barri wal bahr hanka aydi nas ko waaɓe ni henne ɓe hankkadi bone koko hubtudini ko nannetano e leyɗele Europe leyɗele Amérique hande ko ɗum arti ha e nder meɗen ha e gendi meɗen te ɗum ɗo enen en meeɗa ɗum miijade ma waɗe aduna gonga arti ha e nder guure men ha e nder meɗen ɗum noon ha e nder guure meɗen yo Allah dandu en amin ya rabbal alamin eyyi ceerno Aliou weltanama no feewi kadi a haali caggal mum kadi a jirtini nde tawno so tawi neɗɗo waɗi hunde kala gueɗal islam ene jogui ñawore e dow hoore neɗɗo o mo ganduɗa oɗo ko gonnoɗo juulɗo o jartodini islam ene jogui ñawore e dow makko oɗo mo ganduɗa ko zimmiyanke one kadi islam ene jogui ñawore e dow muɗum caggal
ndi islam andi ɗum ha tengti noon e ɗiɗo haallaji bonɗi ñagoreɗi e gueɗel keddiguel ngel koye jirtino ngon natɗa ngo ko hen tan woni to keddotoɗen ha joni e woni ko adi foof hande réseaux sociaux so tawi arduno ko fewnude hay so tawi wonko fewnani en to banggue men ko jogori bonnude ko sarina he mbiya ɗum ɓuuri hewde walla ko bonni ko ɓuuri hewde saabu wol iyasu billahi so tawi réseaux sociaux arno ko fewnande en rentinde en ittande men caɗele men ko ɗum fonno wonde kono hande wona e on banggue yimɓeɓe nawri ɗum so tawi kay leñol ngol ganduɗa ene joguino ko wasori neɗɗo jogorto ko wasori ko alhamdulillahi rabbil alamina nde Allah waɗi kam julɗo ɗum ko wasiya mawɗum ganduɗa neɗɗo ene wawi ɗum wasorade saabu wonde julɗo a heɓani ko ɓuuri mawnude e less leydi he wonde julɗo kala ko mbawɗa wonde less leydi so tawi Allah woni julɗo yidde Allah ganduɗa ko wonma julɗo neɗɗo o rento nadde e won gueɗe ɗe o anda kadi naata eko alanaɗo dalilu saabu hande so tawi neɗɗo fof bawɗo yaltude ene yuwa alqouranul karim walla ene yuwa annabi sallllahu alih w sallam o ala dalilu o ala ruttorde ko mbeɗo weela tan mboɗa haala walla mi fini tan mi wondi keeji tan mbeɗa haala ko dayani haala ko ala kosonamen wona haala ɗum ɗo so tawi aɗa haala ko ɗum fiide ko kasa ko wallo assalamu aleykum o ɓoccirima so tawi ko kalta ko aɗa huuli hen fiyede walla aɗa huuli hen warede mbuɗo sikki ma watta a yettaki ko jertinten ko heddi ko jertinten ko ɓiɓɓe leñol ngol jertinten ko ɓiɓɓe fulɓe nanoɓe pular ha tengti noon e ɓiɓɓe ɓe ganduɗa wiyoɓe komin fuurankoɓe saabu oɗo réseaux sociaux ɓeeɗo waaɓe ni e nder meɗen wona joni fuɗɗi ko whatsapp o ari ko noon colkitigal dow kono eɓe keewi te hay dalil goto koɓe mbaɗata ko ɓe galana ɗum dalilu woni ɗum ɗon wiide emin mbaɗira ɗum ɗon emin ƴetta yimɓe emin guittaɓe e moƴƴere nde ɓe gonno e mbattaɓe keferagal sababu pulago pulago so ene ɓamto wonani ɓamtirten ɗemgal ngal wonani ɓamtirten leñol ngol assalamu aleykum aleykum salam bisimilla musidɗo a salminama a salminama a juurama a ñaganama Allah moƴƴere a weltanama pular active mi salmini on de télémon fulɓe e salminama a juurama inde yettode eto noddirta o wiyete ko Alhassane Dia gonɗo ɗo e Matam bisimilla Seydou Dia mbaɗɗon e ligguey émission mone machallah machallah jarama émission waɗi fayil bisimilla jarama Seydou Dia Seydou Dia bisimilla a jarama ceerno Alassane min beltima ɗumde communication no fewi bisimilla machallah minen belti kadi machallah jawɗuno waɗi fayida bisimilla machallah jarama ko ganduɗa e juulɗo fotani waadi noon hande ko noon juuɗe cikori ɗum noon a waɗiɗa billahi en muuli Allah eden noon ko ñaagaade tan e bonanaade leñolngol fof tan ɓe Allah dabbata ɗiɗo fusbaji e wonno hande ɗo musidɗo oɗo winni so tawi o bonni ko yii réseaux sociaux so tawi yimɓe mbaɗanimo tan fat eyyi ɗum noon wonno hande ɗen so wiyetenogal awri mumni o o ala ni alaati ala mi juumɗo kam aɗa ala hande goto tan waɗa ko weɗa eke ko waɗen hande min tanata fene so soba waɗa ko weɗa e galle bama on mbaɗɗa fena ɗum wawi bama o so jiiɓa waɗa ko weɗa so wonani ɗo alaji hande réseau ji fonno ñaweede li ñaawa wadde hande jarama ceerno Alassane Dia noddi ko fillimemana kamɓere bisimilla musidɗo assalamu aleykum gonoko boɗe ala bisimilla usutede seeɗa nandirde seeɗa nandirde yo ɓoccini ma ɓoccini bisimilla ɗum noon
eɗen musidɓe fuɗɗiɓe nadde ɓe ɓe jarama kamɓene kala noddowo yo ustu télé mum so usti télé muɗum tan inchallahu rabbi ma en mbaw nandirde e muɗum so tawi ɓeydi telde ha wuro ene gasa wonde dillde e kewaga walla wasa nande ko kalaten ko yo heeɗo téléphone o tan usta telde so tawi waɗi noon inchallahu rabbi adda miijo muɗum e haalande muɗum ko yewtete ɗo ko nde tawno enen mabɓe ndendi ɗum ɗon so tawi en garti eko kalten ɗo ko ceerno Aliou réseaux sociaux ari wonɓe hen eɓe titoro eɓe molto e pulago eɓe mbiya ko pulago ɓe darani eɓe mbaɗa e keferagal e dow wiide en ɓamtoɗon pular wona e dow keferagal ɓamtoto pular ɗemgal mum ɓamtortako e keferagal so en teddi leñol ngol so teddi teddini ɗum ko wonde en julɓe teddirɗen ko wonde julɓe kala neɗɗo nattuɗo wonde julɗo o hoya ko dooki leƴƴi goɗɗi ɗi ko ɗum woni ko dokat ma te jomumen dutoro e dalilaji ko wiide eɗen jogui diine ka en ngala diine ko ɓuuri diine l'islam diine islam wona nguru mboɗewo jeeyi islam wona ɓalejo jeeyi islam ko Allah jeeyi islam kala gonɗo islam ko jeeya ko islam bisimilla bisimilla musidɗo assalamu aleykum gonɗo ɓoggol emi keɗima bisimilla musidɗo a ustat télé o keɓɗa téléphone o aɗa wawi o noddira so tawi omo heeɓi o ustat télé o tan so usti télé o inchallahu mawla ma o en mbaw nandirde e makko e jiɗɗen wiide so tawino kay wiyama islam ko pinal arabeɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o yaltintino ko makka o yahara madina so tawi ko pinal wonno kanko arabe no mabɓe ni holko ɓe jaltinirimo toon o fayi madina sababu to tawiɓe ɗo o tawiɓe ko eɓe goni e nder goofi bonɗi eɓe ndewa sanamuji eɓe jara sangar eɓe mbaɗa koɓe beela o addani koɓe gonno e ɗum ko o addani koɓe gonno e ɗum ko ayi innamal mu'minun ikhwatun fa aslihu bayna akhwaykum assalamu aleykum aleykum salam wa rahmatullah bisimilla bisimilla emin keɗima na ngeen def maa ngi fi sant yàlla yéen ci jàmm machallah bisimilla bisimilla jarama ko musidɗo maro ko kureji men julfuɓe ɗum noon kala naɗɗo bisimilla muɗum eɗen ceɓɓiɓe Grazie.
téléphone so jiitum kene sa sala man wa bismillah dina ya to dem ko da inshallah bismillah ma si do ko ci do kala mo ba yo ci so ni matti yo la to وتأتينا بندا كونو سيسمو فيسبوك كما كاركا إذن لتتر إذن لبيتي من يدرك رام كل بعض نكاسنا ما جوا ما هذه السنة أمرنا مسافر لروتو ماني كارا لمن في فيسبوك ما هو سيسم تشاني إنما كارا جديد كارا وعليه السلام ما شاء الله بسم الله بسم الله إن لا يرى لا يتبقى رحمة الله يتبقى بسم الله بسم الله imanagal a jaɓat Allah tan gona julɗo sa jaɓani Allah hayso tawi no gonɗa koye arabeɓe jomum ko kefeero so Abou Jahal en ɓe kay ɓuuri ɓattade nelaɗo to banggue asko holko taƴi ɓe asko nelaɗo wasdeɓe jabde diine islam mo annabi sallallahu alih w sallam addi o allo ɗum noon bisimilla musidɗo allo bisimilla emin keɗima assalamu aleykum wa aleykum salam bandiraɓe on calminama de a salminama a juurama inde yettode to noddirta min noddami ray ñablade inde nde kono noon koto diwan min Matam to noddami Matam bisimilla kadi ko jiɗɗo min jiɗi joɓamin inde noon keɗima ɗum beltima bisimilla yo Allah welto on gaddi hen kadi yiyande moɗon ɓe tawno ko foti nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam komo Allah teddini on wona jeyaɗo Allah hono mum wawi darade ne hoyno ɗum wallahi ko heddi yo noon mata ko o baɗɗo dani so ɗum juuɓe so ɗum teyade ko wawi wonde fof kam o mettini pittali julɓe kono ɗum kam ala ko wawi bonnude e nulaɗo ala hay woni ko bonnandam ko Allah teddi ɗum ko Allah suuɓi ɗum ko Allah ɓurni ɗum wallahi kadi ɗem kon nen kon pamɗiri bonnude nulaɗo wallahi ko koreji nulaɗo ɓiɓɓe yummuɓe ɓiɓɓe bamum e bandumen e fasira mum donki o wona enen mbawi bonnude ɗum wallahi o baɗɗo ɗum noon so ɗum ñaw yo Allah ittamo o ñaw amin ya rabbi so ɗum belade pittali yo Allah ittamo nde belade amin ittana kamɓe kadi wonno kadi yo Allah ittamo nde jumre amin aɗa andi eɓe keewi yimɓe ɓe tinno noon nden to ko wayidani gonga nden noon wona kam goto noon sikki ala mi salmini o noon juurama eyyi ɗum jarama no fewi moƴƴere Allah musidɗo o jarama no fewi ɓeeɗo eɓe keewi o wona goto eɓe keewi kamɓe fof ɓe innitirto koye ɗemgal pular ngal ɓe innitirto koye pulaku eɓe goni hefereɓe eɓe cuuɗi e leñol fulɓe ɗum noon ko yimɓe ɓe poti darade mbawa habde mabɓe guila joni saabu koɓe bonnata ko koɓe jogori bonnude ko ene heewi no feewi ay ɗum kay ceerno Massoud bisimilla neɗɗo kay o wawi wonde pullo o wawi wonde cafato o wawi wonde arabe o wona kefeero taw yennade sona sallam wallahi bisimilla musidɗo assalamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatullah no mbaɗɗa e tampere machallah oɗon celli machallah mawɗum ni o ko Ahmadou Ousmane Djiggo Djiggo to noddirta min to e Guiya to Guiya ko département de Podor eyi min gandi Guiya
min beltima e yewtere men nde jarama yo Allah weltinen oɗo neɗɗo so wona jasde ala ko wondi ombo famɗiri bonnude ko ganduɗa ko koko feewi ha gasi wallahi ne woodi koko feewi ha gasi wonta bonde kedi koko gandude woni wondirede en nani jomum ko waɗani ko galindiri woni eɗen mbaɗo yimɓe yimɓe ɓe jalta edeni minita yo tinina ko ƴetti ko ƴetti ha tiiɗi haɗaɗi mumen tiiɗi wona yardewal ɗon rewɓe gonɗo ko jiɗi ko aɗon gandi ko ɗoɗo jomumen ɓe jomumen ɓe kaƴinanaji wonani yimɓe alima alnahaade l'islam ala ɗannaji yondirani no ɗonno jiɗi ko bottamo woni ko ɗum ko ɓeɗen tan gadi en koɓe ko enen ɓe ɗum yiyede ko hana yande ɗo ɗi ɓuren ko ganduɗa o yiide kaga fuɗɗide kadi ɗiɗi ɓeɗina haala ɗeɗo gadi o fesnani yimɓe ko honɗeni ɓengakaɗa o fesnani mala o fesnani leydi ɗi ɓe commune no commune Sénégal ina no commune Ɓuuɓe no commune Semboural iyo oɗo noon jiiɗi a ummi men men haala ɗeɗo gadi yiɗa ko hayrate mo ɓeɗitide e lewol ngol jonno so tawi immiɗo e ma jeeyaɗo e diina ma so wiyama o yennanima nelaɗo ene haala kadi ɗemgal ma ɗum en musat no feewi nde hunde ne hawni seeɗa nen mbiɗoto kanko wanma ko yo Allah waylitinmo tan gonga yo Allah wayliti ɗum amin o heɓa andude ko haaɗi waɗi ko e windere Allah nde fof o haɗi wona yimɓeɓe tan o haɗi e windere Allah nde o haɗi e Allah kadi ko foti no milliard uji ene titoro islam so islam memama ɗum mbimi ko foti no milliard uji islam hande wona million ngaji woni e muɗum ko milliard uji inchallah ko milliard uji yimɓe ko milliard uji yimɓe o haɗi so bisa ƴeewi hande wallahi hasa min ko hasa mi yi photo makko tan ala hasa mi yi photo makko ko immotota ko aɗa heewi ko immotota ko ne heewi wallahi ene muusi no feewi eyi Allah danne sarde haɓude e windere Allah danne sar kadi jooɗade yennude ɓuranaɗo wallahi yimɓe waaɓe hono noon ɓeɗe mbawide tawi e ñaagude Allah yo Allah subahanahu wa taala wayli timmini ɓe mbayni sabi ɓen ka hono ko windande huɗi ɗum koy ko windande haalata e muɗum ko hande so ruttima ɓuura Allah e walata woodi eyi on calminama sanne on juurama jarama ceerno on jowtama sanne Yahya Diallo mataw karallo aɗa wawi uddude téléphone o seeɗa ceerno Aliou bisimilla woto ko ɓeyduɗa hen seeɗa mbiɗa andi hankkadi ne yewtere nde ari anayi guuti aɗa andi holko kalɗo joni ko haala ka kanko kalɗo e dindagal hono makko en waɗi
wonno ni en jiɗan haalirde heen wonɓe haalde sabu gaɗɗo ɗo fewde kono noon hunde ñeɗele ma kala no jidɗoma andi yaɗuɗoɗoɗoɗoɗoɗa enen noon kanko baɗɗo wone makko kam makko tata eɗen jeetude heen tan jeetude bandiraɓe ɓen ko wonde waɗe ko waɗade ko waɗi cacaɗaɗa ɓaade woni ko e meɗen haalade nde soferɗere wotere ene bonno sac ko woni hene bonande nani e nder wuro walla nani e nder leydi so yi ɗum ittaka sutta yedda ene bonno heddi ko ɗum woni nafoore haalade ka ɗum nafoore guertere nde ko wasiyaji yimɓe ɓe yo ittu hakkillaji mumen e waaji mum ɓe nafaani aduna nafata alaaka neɗɗo noon baɗɗo hakkille alaa ko foti waɗde haaju mum so wonaa ko ene nafa nafama nafama baa neɗɗo rokka hakkille allah liggeɗo hakkille allah wo haɗe nafumen de ala hakkille hollude waawatawa laawol wonande joni nenen neɗɗo fof ayi wumini e mum kala en nafa neɗɗo neɗɗo nandi neɗɗo waɗde e nafa o nafa o naftoro aduna ganduɗa o ko ɗum ɗo woni gartam e wadde ko ganduɗa ala nafa fo aduna ala nafa allah ko ɗum noon basio kene e basio yimɓe ɓe wonande ɗeɗo ɓe wona heɗete ko heɗete ene heewi ko yeɓete heewi woni ko ɓe kulɓiniri ko adi fof joomum en ɓorni ko wutte pulaku ko ɗum bindara ko ɗemgal pular sabu haqqillaji potani ɓerɗe potani ma woodi yiiɓe koɓe mbaɗata ko sabu won hen koko nanna hen ganda ko nannira hen woodi ene gueɗel gonguel won basiyo goto mo jiɗɗen haalde gaga eɗen mbayno basiru en kadi bandiraɓe kala nanɗo haala wonka haala ka ganduɗa neɗɗo o mo ƴetto annabi sallllahu alayhi wa sallam walla omo jalkita alquranul karim kana haala so tawi a heeɗima saabu allah woto tinnoro sabu allah ɓe efisa ɗum ɗon ɓe efisa koɓe mbaɗi e youtube
sabu ɗum ɓeydata ko bonande sa waɗi ɗon an a anda to haaɗi goɗɗo en ara yeeɓa jaarowo duuɓi jeeɗiɗi en wawi yebde jaarowo duuɓi sappo e jeegom en wawi yebde on haqqille mum ardani janggani ko heewi wawa foltade ko moƴƴi e ko moƴƴani saabu a haali joni a wi soblere wotere so woni e nder sac basal en wawi bonnude ko heewi walla pompitere goto bonɗo so woni e nder sac on wawi bonnude ko heewi ɗum ɗon noon neɗɗo oɗo nawaɗo fooɗa omo wawi fodde goɗɗo omo wawi fodde goɗɗo ko ɗum woni ko kajortoɗen soɓe jeehi ɓe gonti hefere yo tinnora saabu Allah wotoɓe tunbin leñol ngol wotoɓe tunbin darnoɓe leñol adanɓe hay goto e mabɓe wonani kefeero hay goto mabɓe jartodinani hay goto mabɓe murtani yeddani annabi sallallahu alaihi wasallam leñol noon so ene ɓamto wona yeddude annabi sallallahu alaihi wasallam ɓamtorto kala leñol jeddowol annabi sallallahu alaihi wasallam ko caggal fatata ɗum noon enen so tawi kay ko en titorore fulɓe ko annabi sallallahu alaihi wasallam islam ni no ala go yibbe ko ci wi na sa kala bi ko juro ko mo sa na ko ala go to tan na sa na ala go ala sallallahu alaihi wa sallam ko no ma ji ko ko ala ko no ko ali ko ani so na ko mo na ko be ka ko na ko sa sa ko no ko ko ci no na ko ka ci Allah be da na ta Allah be ko na jawal Allah ko gasa ma السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله ɓe koɓe suɓaɓe ko Allah fewni ɓe goɗɗo wawa bonniddeɓe ko an kay bonata ɗum noon emin ñagurima saabu Allah an ɓinguel bandam nanowo komin kala rento saabu Allah woto jawdi jara nadde e keferagal jomum maya nata jeegue jawkal aduna ala ko ɗo tan haaɗi aduna kala ko guurɗa hen a ɓurata hen duuɓi ujunere duuɓi ma so keewi e jamanu oɗo mo gonɗen so sa yettima temedere hankkadi en battata ko lelnede e umminede e liirede ɗum noon eɗen ñaagui subhanahu wa taala yo Allah fewnu en fewna dendagal julɓe yo Allah fewnu en fewna ɓeeɗo yo Allah wattuɓe e lawol peewal yo Allah wattuɓe e lawol peewal yo Allah wattuɓe e lawol peewal wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalamu aleykum